Jamaare assalamu alaikum. Min gaddani on nyumo welngo wato labari belɗum, wato labari Yesu almasihu kisno duniyaru. Yesu almasihu woni akkaɗo iko, woni gonduɗo iko, woni gonduɗo cembe ko hisna duniyaru. Mo wi wato an e hunduko ma ta bolwi da cewa Yesu almasihu hanko woni kisno duniyaru, a acci gonga e mako, lalle kuma a heɓi ceto ɗum Allah yiɗi keɓa e mako. Wato Yesu almasihu patukula an a wondi izini e hoore maɗa jaɓa Yesu almasihu warta kisnoma e kuma cetotoɗoma. Wato tena an e hoore maɗa jaɓi Yesu almasihu warti kisnoma ba a heɓata kisnol. Sabo e non e surol Yahaya ma modibbo wari ƴami Yesu almasihu, lalle min giya waɗa kuuɗe, wala gaɗo kuuɗe ɗe tena gonduɗo e Allah. Yesu wimo lalle bo emi wi'uma wala natto mulki Allah sai ma neɗɗo on bo mo hawti dangantaka e Allah. Wato jaɓuɗo Yesu almasihu warte kisnowo ɗum e cetotoɗo ɗum, lalle neɗɗo on bo mo dasake mo warti neɗɗo donowo mulki Allah. Wato wala donowo mulki Allah sai dai neɗɗo jaɓuɗo Yesu almasihu warti kisnowo ɗum. Bandiro, ta rari ta yi'i ko giyata ko darata fu, wato andu ko woni yeso maɗa woni ceto ɗum fa ɗum har abada. Wala dañaɗo joɗi nder leydi ndi har abada, amma tabbas da cewa mo yahay ton mo fuskanto shari'a Allah. Shari'a Allah bo kanjum woni da cewa teni fa a jaɓa Yesu almasihu sakamako ma hite. Yesu wi min woni gonga, min woni etal, wala jaho e mulki Allah sai dai ma mo tokki e am. To bandiro, a yi'i da cewa fa tabbaci holle, yaadu holle, ko ɗume holle Yesu almasihu hanko woni kisno duniya. Defte daban-daban ɗe acci iko mako, daga e dañol mako, daga e ko ɗume mako, Yesu almasihu hanko tan woni kisno duniyaru. Moy giɗiɗa yigo wari daña na tare e gorko, surbajo mo heɗaki fukkodi e gorko, surbajo mo heɗaki anda gorko, amma mo daña ɓingel non tan. To ra waddu du'ayere nde yam. Yesu mi jaɓima, mi wari e maɗa, hisnam an hisnu yonki am, tettam daga e ko ɗume hakke, ɓilu hakke am de dow gafki maɗa. Mi jaɓima a warti kisnoyam e cetotoɗoyam. Nder inde maɗa mi waɗi du'ayere am. Amin. To sabo e non a wondi tare e Yesu on,